Kuuɗe Lilaaɓe suura 4 aya 1:22. Biiturus e Yahaya yeeso kawtal mawɓe Yahudanko'en. Biiturus e Yahaya e medda e yimɓe, sey ardiiɓe diina e mawɗo taadiiɓe wuro ceniingo e Saadusanko'en ngari to maɓɓe. Ɓerɗe maɓɓe e metti, ngam Biiturus e Yahaya e ngaajina wi'uki yimɓe mayɓe ummodoto e yonki, ngam Yeesu ummake daga mayde. Ngam maajum ɓe nangi ɓe maɓɓi ɓe nder suudu cural haa subaka, ngam hiiri ko ɓe nangi ɓe. Ɗuɗɓe nder nanɓe waaju maɓɓe tokki Yeesu, haa ɗuuɗorgal tokkuɓe Yeesu waɗi yimɓe 500 ko 1000. Nde fini, ardiiɓe e mawɓe e moodiɓɓe attawra kawriti e Urushalima, kamɓe e Hanana mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, e Kayafa e Yahaya e Alijanda e woɓɓe nder bandiraaɓe Hanana. Ɓe ndarni Biiturus e Yahaya yeeso maɓɓe, ɓe ƴamiɓe ɓe mbi'i, e iri ɗeye bawɗe, ko nder inde moye njamɗitinirɗon jaaraaɗo on ɗon? Biiturus e heewi Ruuhu Allah wi'iɓe, onon ardiiɓe yimɓe e mawɓe, hande on ƴamamin dow fii boɗɗum ɗum min ngaɗani o jaaraaɗo e no o yamɗitira. Ndare mi wi'a'on onon yimɓe Urushalima fuu, neɗɗo o jamɗitinaaɗo dariiɗo yeeso moɗon ɗo'o, o yamɗitina nder inde Yeesu Almasiihu Najarankeejo mo mbarɗon dow gaafangal, mo Allah ummini daga mayde. Kanko woni mo Joomiraawo wi'i nder deftere ceniinde, hayre nde mahooɓe nganyi, kayre warti hayre ɓurnde darnuki maadi. To maako tan kisndam heɓete, ngam walaa wonde inde feere nder duuniyaaru nde Allah hokki nde ɗum hisirta to naa inde Yeesu. Mawɓe ɓen kayɗini nde ɓe ngi'i Biiturus e Yahaya e meta ɓernde go'o, hakko nde ɓe ngi'i ɓe ladda'en naa ɓe janguɓe. Sey ɓe paami Biiturus e Yahaya e ɓe njaadayno e Yeesu. Amma ɓe keɓaayi ko ɓe mbi'i, ngam neɗɗo mo Biiturus e Yahaya yamɗitini e darodi e maɓɓe ɗon. Ɓe mbi'i Biiturus e Yahaya mburto yaasi. Ɓe ngaɗi caawori, e ɓe mbi'a hakkunde maɓɓe, ko ngaɗanten ɓe yimɓe? En mbaawata yedduki ko ɓe ngaɗi, ngam koo moye jooɗiiɗo nder Urushalima nani ɓe ngaɗi fii kayɗiniiɗum. Amma ngam haɗuki haala kan sankitaaki nder yimɓe, sey mbagginen ɓe to ɓe puɗɗita ɓe metana goɗɗo dow inde Yeesu. Sey ɓe nodditi Biiturus e Yahaya nder suudu ndun, ɓe mbi'i ɓe to ɓe puɗɗita ɓe metana goɗɗo ko ɓe ekkitina goɗɗo nder inde Yeesu. Amma Biiturus e Yahaya mbi'i ɓe, onon e ko'e mooɗon cuɓe, ɗume ɓuri wooɗuki yeeso Allah? Min ngaɗa ko ngiɗɗon, ko min ngaɗa ko Allah yiɗi? Minon kam min mbaawata min ala metuki dow ko min gi'i e gite amin e ko min nani e noppi amin. Mawɓe ardiiɓe diina e mawɓe yimɓe ɓeydi wagginki Biiturus e Yahaya. Gaɗa maajum ɓe njoofi ɓe keɓaayi laawol no ɓe torrirta ɓe, ngam yimɓe fuu e manta Allah dow fii kayɗiniiɗum ɗum ɓe ngaɗi. Neɗɗo jamɗitinaaɗo on o ɓuri duuɓi 40, waato duuɓi 40. Yaa Allah Joomiraawo, jeyɗo koo ɗume e koo moye, min gettiima ngam wolde maaɗa nde min jangi ɗo'o, e min torooma nder moƴƴere maaɗa, hokkumin faamu wolde maaɗa e bawɗe waɗuki ko njiɗɗa nder joonde amin. Amin. Biiturus e Yahaya e nder metanki yimɓe kawrituɓe e ndaara fii kayɗiniiɗum ɗum ɓe ngaɗi, ɗum yamɗitinki jaraaɗo o'o. Sey ardiiɓe diina e mawɗo taadiiɓe wuro ceniingo e Saadusanko'en ngari to maɓɓe. Aya 2 wi'i, ɓerɗe maɓɓe e metti, ngam Biiturus e Yahaya e ngaajinana yimɓe wi'uki mayɓe ummodoto e yonki, ngam Yeesu Almasiihu ummake diga mayde. Ɗariika Saadusanko'en ɓe njaɓaayi wiiki nyalnde darngal mayɓe ummodoto e yonki. Ngam non e yiiki maɓɓe ko Biiturus e Yahaya ekkitinta yimɓe wiiki nyalnde darngal mayɓe ummodoto e yonki, ngam Annabi Iisaa ummake diga mayde, e ɓe majjina ɓe. Yimɓe e kayɗina nde ngi'i Biiturus e Yahaya yamɗitini neɗɗo jaraaɗo o'o. Amma ardiiɓe diina Yahudanko'en nanaayi belɗum ko Biiturus e Yahaya ngaɗata. Ɓerɗe maɓɓe e metti.
Aya 3. Ngam maajum ɓe nangi ɓe, ɓe maɓɓi ɓe nder suudu cural haa subaka, ngam hiiri ko ɓe nangi ɓe. Carel walaa ko ɓe taƴanta ɓe kiita. Ɓe e ardiiɓe diina Yahudanko'en haani ndaa ɓe manta Allah, ɓe ngetta Allah ngam yamɗitinki jaraaɗo o'o, ammaa ɓe ngaɗaayi non, sey ɓe nattini kaajal, e ɓe monnana Biiturus e Yahaya. Haa maa ɓe nangi Biiturus e Yahaya ɓe maɓɓi ɓe nder suudu cural. Aya 4. Ko ardiiɓe diina ngara nanga Biiturus e Yahaya maɓɓa nder suudu cural, ɗuɗɓe nder nanɓe waaju maɓɓe tokki Yeesu. Haa ɗuuɗorgal tokkuɓe Yeesu waɗi yimɓe 500 ko 5,000. Yimɓe nanɓe waaju Biiturus e Yahaya e carel ngel, ɓe njaɓi ko Biiturus e Yahaya wi'iɓe. Haa yimɓe ko ngaɗi 200 kooli annabi Iisaa warti kisnooɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ngam non to ɗum hawti e yimɓe kooliiɓe annabi Iisaa nyalde Pentikos ko nyalde garol Ruuhu Allah Joomiraawo nder tokkuɓe annabi Iisaa, tokkuɓe Yeesu waɗi yimɓe 500 ko 5,000. Aya 5 e holla en nde fini mawɓe ardiiɓe diina e moodiɓɓe attawra e Kayaafa mawɗo mawɓe ardiiɓe diina Yahudanko'en kawriti nder Urusalima. Sey ɓe mburtini Biiturus e Yahaya diga suudu cural ngam ɓe taƴana ɓe kiita. Aya 7 wi'i, ɓe ndarni Biiturus e Yahaya yeeso maɓɓe, ɓe ƴamiɓe ɓe mbi'i, e iri ɗe bawɗe, ko nder inde moye njamɗitinirɗon jaaraaɗo on ɗon? Ɗo e holla en nde ardiiɓe diina Yahudanko'en ngi'i ngalaa carel ngel ɓe taƴanta Biiturus e Yahaya kiita, sey ɓe maɓɓi ɓe nder suudu cural. Naaki fini ɓe kawritoyi ɓe ngarani ɓe. En nani nde ɓe ngaroyi, sey ɓe mburtini Biiturus e Yahaya diga suudu cural, ɓe ndarni ɓe yeeso maɓɓe ngam ɓe taƴana ɓe kiita. En nani nde ɓe ndarni Biiturus e Yahaya yeeso maɓɓe, sey ɓe ƴami ɓe wiiki, e iri ɗe bawɗe, ko nder inde moye ɓe njamɗitiniri jaraaɗo on? Moodiɓɓe attawra e ardiiɓe diina Yahudanko'en e ɓe ƴama Biiturus en no ɗum waɗi ɓe njamɗitiniri jaaraaɗo on. Raako Biiturus wi'iɓe, aya 8-12, Biiturus e heewi Ruuhu Allah, wi'iɓe, onon ardiiɓe yimɓe e mawɓe, hande on ƴamamin dow fii boɗɗum ɗum min gaɗani o jaaraaɗo e no o yamɗitinira. Ndare mi wi'awon onon yimɓe Urusalima fuu, neɗɗo o jamɗitinaaɗo dariiɗo yeeso moɗon ɗo'o, o yamɗitina nder inde Yeesu Almasiihu Najarankeejo, mo mbaruɗon dow gaafangal, mo Allah ummini daga mayde. Kanko woni mo Joomiraawo wi'i nder deftere ceniinde, hayre nde mahooɓe nganyi, kayre warti hayre ɓurnde darnuki maadi. To maako tan kisndam heɓete, ngam walaa wonde inde feere nder duuniyaaru nde Allah hokki, nde ɗum hisrata to naa inde Yeesu. Ɗo Biiturus e holla ɓe naa nder bawɗe ko'e maɓɓe ɓe njamɗitiniri jaraaɗo on, ammaa jaraaɗo on yamɗutu nder inde Yeesu Almasiihu Najarankeejo mo ɓe mbari dow gaafangal, ammaa Allah umminiimo daga mayde. Lallay se ko wala ɓerɗe ardiiɓe diina Yahudanko'en e moodiɓɓe maɓɓe taƴi nde ɓe nani nder inde Yeesu Almasiihu Najarankeejo mo ɓe mbari dow gaafangal, jaraaɗo o yamɗitina. Ngam e yiiki maɓɓe ay haala annabi Iisaa metataake kadi nde ɓe njaadake ɓe mbariimo. Ammaa ɗo Biiturus e tabbitinana ɓe Allah ummini annabi Iisaa diga mayde, haa ma nder bawɗe inde maako jaraaɗo o yamɗiti. Aya 11-12 Biiturus ɗawti tabbitinanki ɓe wiiki, kanko woni mo Joomiraawo wi'i nder deftere ceniinde, hayre nde mahooɓe nganyi, kayre warti hayre ɓurnde darnuki maadi. Ko nde ardiiɓe diina Yahudanko'en nganyi annabi Iisaa, ammaa kanko woni mo Allah suɓi warti hayre ɓurnde darnuki maadi. Aya 12 wi'i, to maako tan kisndam heɓete, ngam walaa wonde inde feere nder duuniyaaru nde Allah hokki, nde ɗum hisrata to naa inde Yeesu.
to maako tan kisndam heɓete, ngam walaa wonde inde feere nder duuniyaaru ndu'u nde Allah hokki nde ɗum hisrata to naa inde Yeesu. Biitrus e ɗawta tabbitinanki ardiiɓe diina Yahudanko'en ɗo'o Allah joomiraawo yaadake suɓii annabi Iisaa wartii kisnoo ɓii Aadama diga hakke. Ngam non bandiraawo am, sey tabbitinen ɗo'o wiiki walaa wonde inde feere nde ɓii Aadama heɓirta kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde jaango, sey annabi Iisaa tan. Kanko on woni mo Allah waɗi warta kisnayɗo ɓii Aadama diga hakke e kiita muɗum gareeka nyalde jaango. Ardiiɓe diina Yahudanko'en e moodiɓɓe attawra nganyi annabi Iisaa, amma ɓe anda kanko on woni mo Allah suɓi, kanko on woni mo Allah joomiraawo waɗi o warta kisnoo ɓii Aadama diga hakke. Ngam non bandiraaɓe am, sey paamen ɗo o wiiki fuu ganyooɓe annabi Iisaa ɓe nganyi cuɓaaɗo Allah, fuu ganyooɓe annabi Iisaa ɓe nganyi laawol kisndam. Ngam Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo o wiiki walaa goɗɗo feere mo Allah joomiraawo waɗi kisnoo ɓii Aadama diga hakke, sey annabi Iisaa tan. Ngam non taa wanyi annabi Iisaa a wanyi laawol kisndam, a wanyi mo Allah joomiraawo waɗi ngam hisnuki ma diga hakke maaɗa e kiita maako gareeka nyalde darngal. Ngam ɗo'o Allah joomiraawo e wi'ayen nder aayaare muɗum to maako tan, waato to annabi Iisaa tan kisndam heɓete, ngam walaa wonde inde feere nder duuniyaaru nde Allah hokki nde ɗum hisrata to naa Yeesu almasiihu, waato annabi Iisaa. Ngam non bandiraawo am, to a wanyi annabi Iisaa mo Allah waɗi ngam hisnuki ma diga hakke maaɗa e kiita Allah gareeka nyalde darngal, to moye woni kisnooma diga kiita Allah gareeka nyalde darngal? Ngam ɗo'o Allah joomiraawo e hoore muɗum e tabbitinana en kanko suɓi annabi Iisaa warta kisnoo ɓii Aadama diga hakke e kiita muɗum gareeka nyalde darngal. Bandiraawo am, taa wanyi ko Allah joomiraawo e hoore muɗum wi'i, to toye njahataa keɓaa goonga? Nde mawɓe ardiiɓe diina Yahudanko'en ngi'i no Biitrus e Yahaya e metira ɓernde go'o, kulol wala, sey fii ɗum hayɗini ɓe. Ɓe ngi'i bo Biitrus e Yahaya ɓe ladde'en, naa ɓe janguɓe, naa e yimɓe gooduɓe ilmu, amma fuu e non e ɓe meta nder bawɗe. Fii ɗum hayɗini ɓe, sey ɓe siftori lallay Biitrus e Yahaya ɓe njooddakeno e Yeesu. Ɗon ɓe keɓi ilmu maɓɓe, ɗon ɓe keɓi bawɗe maɓɓe, sey ɓe ndulli no ɓe ngaɗanta ɓe. Aya 15 ɓe mbi'i Biitrus e Yahaya mburto yaasi. Diga ɗon sey ɓe ngaɗi caawori, e ɓe mbi'a hakkunde maɓɓe, to ɗume ngaɗanten yimɓe ɓe'e? En mbawataa ni yedduki ko ɓe ngaɗi, ngam koo moye nder Urshalima nani ɓe ngaɗi fii kayɗiniiɗum. En geddataa bo ɗu'um, ngam yimɓe fuu e andi ko ɓe ngaɗi. No ngaɗeten? Aya 12 sey ɓe ndarni caawori wiiki, amma ngam haɗuki haala kan sankitaaki nder yimɓe, sey mbagginen ɓe to ɓe puɗɗita ɓe metana goɗɗo dow inde Yeesu. Gaɗa ɓe kaɓɓi caawori ko ɓe ngaɗata, ngam ɓe kaɗa habaru fii kayɗiniiɗum ɗum Biitrus en ngaɗi ɗawta sankitaaki. Aya 13 sey ɓe nodditi Biitrus e Yahaya, ɓe mbi'i ɓe, to on puɗɗutu metanon goɗɗo ko ekkitinon goɗɗo nder inde Yeesu. Aya 14 yaaki 20. Amma Biitrus e Yahaya mbi'i ɓe, onon e ko'e moɗon cuɓe, ɗume ɓuri woɗuki yeeso Allah? Min ngaɗa ko ngiɗɗon, ko min ngaɗa ko Allah yiɗi? Minon kam min mbawataa min ala metuki dow ko min gi'i e gite amin e ko min nani e noppi amin. Ɗo'o ardiiɓe diina Yahudanko'en e ngiɗi kaɗa Biitrus en waɗuki ko Allah wi'iɓe ɓe ngaɗa. Ngam en nani
annabi Isa umriɓe wiiki ɓe ekkitina ko moye ko o ekkitini ɓe, ko Allah yiɗi ɓe ngaɗa bo wonɗon, e ɓe bo ngaɗa ɗum. Ngam non Bitrus en ƴami ardiiɓe diina ɓe taƴa ka kiita e ko'e maɓɓe, nde kamɓe ma ɓe moodiɓɓe e ɓe ekkitina ko Allah wi'i. Ko deydey to maɓɓe ɓe nganya waɗuki ko Allah yiɗi ɓe ngaɗa ko yimɓe ngiɗi. Ngam non Bitrus en mbi'i ɗo'o kamɓe kam ɓe mbawata ɓe nganya waɗuki ko Allah yiɗi ɓe ngaɗa, ɓe mbawata ɓe nganya waɗuki ko Allah umriɓe ɓe ngaɗa. Ngam non Bitrus e Yahaya mbi'iɓe ɓe taƴana ko'e maɓɓe kiita. Ɗume ɓuri haanuki to neɗɗo o waɗa ko Allah yiɗi, ko bo o waɗa ko neɗɗo bo maako yiɗi? Bandiraaɓe am onon nanooɓe, sey taƴanon ko'e moɗon kiita ka'a. Ɗume ɓuri wooɗuki? Ngaɗen ko yimɓe ngiɗi, ko bo ngaɗen ko Allah joomiraawo taguɗo en yiɗi? Bandiraawo am, ɗume ɓuri haanuki to neɗɗo o waɗa ko Allah joomiraawo taguɗo mo yiɗi, ko bo o waɗa ko neɗɗo bo maako yiɗi? Ɗum waɗoto bandiraawo am, a yiɗi koloɗa annabi Isa, amma lenyol fuu hawti wi'i non waɗataako. Bandiraawo am, ɗume cuɓata? A suɓay ko yimɓe ngiɗi, alaa ko Allah yiɗi, ko bo a suɓay ko Allah yiɗi? Aya 2 haa nanen ko Bitrus e Yahaya cuɓi ngaɗa. Ɓe mbi'i, minon kam min mbawata min ala metuki dow ko min gi'i e gite amin e ko min nani e noppi amin. Ɗo'o ardiiɓe diina Yahudanko'en e kulna Bitrus e Yahaya ɓe nganya waɗuki ko Allah yiɗi, e ɓe waggina Bitrus en wiiki to ɓe puɗɗita metuki ko ɓe ekkitina goɗɗo nder inde Yeesu. To ɓe nganyi waɗuki ko ɓe mbi'ata ɓe bo, lallay ɓe ngi'ay ko ɓe ngaɗanta ɓe. Amma Bitrus e Yahaya tabbitinani ɓe wiiki ɓe ngi'i annabi Isa gite e gite, ɓe nanani noppi maɓɓe ko annabi Isa wi'iɓe. Ngam non ɓe mbawata ɓe nde'ita dow ko ɓe ngi'ani gite maɓɓe e ko ɓe nanani noppi maɓɓe. Ɗo'o Bitrus e Yahaya e holla ɓe e njayri ɓe cuɓi waɗuki ko Allah yiɗi, naa ko ardiiɓe diina Yahudanko'en ngiɗi. Ɗum woni cuɓol Bitrus e Yahaya, ɓe cuɓi ɓe ngaɗa ko Allah yiɗi dow ko yimɓe ngiɗi. Ngam non bandiraawo am, ɗume woni cuɓol maɗa? A suɓi ngaɗa ko Allah yiɗi, waato koloɗa annabi Isa mo o suɓi ngam o hisnuma diga hakke maɗa e kiita maako garayka nyalde jaango? Ko bo a suɓi wanyuki ko Allah yiɗi, a tokki ko yimɓe ngiɗi? Nde ardiiɓe diina Yahudanko'en ngi'i wala ko ɓe mbawata waɗanki Yahaya e Bitrus, sey ɓe ɗawti wagginki ɓe, ɓe njoofi ɓe. Ngam yimɓe fuu e kayɗina, e manta Allah, e ngetta Allah dow fii kayɗini ɗum ɓe ngaɗi. Aya 22. Neɗɗo jamɗitinaɗo on o ɓuri duuɓi 40, waato duuɓi 40. Ɗum e holla en jaraaɗo jamɗitinaɗo on o neɗɗo mawɗo, naa o suka. Ɗum bo e tabbitinana en o neeɓi emo jooɗo to dammugal wuro ceniingo, emo toro yimɓe ceede. Ngam en nani diga o danya o jaraaɗo. Ngam non yamɗitinki ki Bitrus en yamɗitinimo nder inde Yeesu Almasiihu, habaru ɗum woɗɗoto naa seɗɗa. Ngam jaraaɗo on o andaaɗo boɗɗum ɗon. Ɗum waɗoto moodiɓɓe ɓe kiila ma e ɓe keɗi hokkukimo sadaka. Amma ngam kaajal ardiiɓe diina Yahudanko'en ɓe e ɓe ngiɗi ɓe torra Bitrus en, ngam ɓe njamɗitini jaraaɗo o nder inde Yeesu Almasiihu. Ardiiɓe diina Yahudanko'en ɓe e kayɗina no ɗum waɗi Bitrus en yimɓe ladde en ɓe ngalaa ilmu har ɓe njamɗitini o jaraaɗo. Bitrus en tabbitinani ɓe jaraaɗo on yamɗutu barka inde Yeesu Almasiihu mo ɓe nganyi ɓe mbari dow gaafangal.
amma Allah joomiraawo nder bawɗe muɗum umminimo diga mayde. Ngam non barka hoolaaki inde annabi Isa jaraaɗo o yamɗiti. Non bo Allah e tabbitinana en ɗo o wiiki walaa wonde inde feere nder duuniyaaru ndu'u nde ɓii aadama heɓirta kisndam sey inde Yeesu almasiihu waato annabi Isa. Bandiraawo am, taa yejjutu, non Allah yiɗi waɗi, non bo Allah sirii suɓi annabi Isa warti kisnoo ɓii aadama diga hakke e kiitotoɗo nyalde darngal. Walaa bo ɓii aadama baawayɗo wayla ko Allah joomiraawo e hoore muɗum waɗi. Ngam non bandiraawo am, sey njaɓa ko Allah wi'atama ɗo, koolooɗa annabi Isa mo o suɓi ngam hisnukima diga hakke e kiita maako garayka nyalde jaango ngam keɓa nattuki wuro maako ko bo aljanna. Ngam non bandiraawo am, suɓu ngaɗa ko Allah yiɗi, waato koolooɗa annabi Isa keɓa kisnam diga hakke maɗa e nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Allah joomiraawo joomu yidde e moƴƴere, min getti ngam wolde maɗa nde ekkitinɗamin ɗo o. Wallumin nder moƴƴere maɗa min suɓa waɗuki ko jiɗɗa nder joɗnde amin. Amin.